jamhire mon bandiraɓe tedduɓe e musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela en garti ha hande e nder yewtere wattindinde e waynodirde mon e nder konngol mbaynigu e nder deftere wiitende koydol mum nde hammeli tawi mbaynodirten ɗo koye konnguli payɗi walla mbiyen konngol mawɗo walla ni sen jolama mbiyen pular e pulareje ɗum noon koye ɗum paaɗen so Allah jaaɓi. yurni hoore mum ɓuuri so naafi mayat mo ɓooyi hoynade nangue ñippa niɓɓiɗe neɗɗo yo andu esum gila debbo mum suutaki bambuɗo tambi so tartima ko puyɗo namdoro so dongal dufani neɗɗagu ko sayande dubbi so tolima wiltata mo dawanta bammum hirdanta ko kawmum cakkuji makko cakkindi e less cakka debbo ma albarka ina ɓaadi hunuko kono heɓortako e meɗe kala ko neɗɗo yiɗa tine mum yo salo ɓooye mum ɗanniɗo ɗaani artata ina laami so ɗanniɗo faydama e joom wuro so hoori fayde e ɗanniɗo so ɗanniɗo arti ina fiico gowƴe foti jaɓɓorede kono ɓandu waɗi mo hoyɗi ina hocci kalis yo humtu hen haaji mum gila finani miijade ko moƴƴi ɓuri gollude ɗum ko fune so ittanani neɗɗo nangue fotani ɓuccade ngande mum so mbabba rimdata husara so majji yiileraki mo yeeyi rawandu subaka soodi ullundu kihiɗe soppundu dawi kono soppundu jofti mo ina ñoho salli sakkorako ɗum foyre huɓɓunde hakkunde maayo wona ndiyam toɓo nifata ɗum so hendu walliti besowo saño ñallata e jaam liɓa faddi fawtini ñawoɓe e wuloɓe so bobo yonti haalaka ɓernde yummum daro humani laana hoto bonnoyde guese so fawru riggi sagata yi ko jabbal mum rokkate fof nawa fof ko puyɗo yitere rondota kono ina andi ko hoore hatten guite nawowo talde andete ko gila ngaari hirtaka nanowo mbaggu tuuba mum taƴa jogorani limtade jogui mo waɗi ko wawi so lelima ɗano so sagara ɗanima findinirama ɓogol wonko wanno gila ɗanaki tenoynoɗo so majji e ladde yii leɗɗe so nagge baaba bonni guesa baaba oto haala heewa so mbarodi gurdi yawaka ko ndewri ndi e songata so mbewa ngati gujjo ko gacce rawando longere hoƴƴundu andinta koko woli kono wona ko weeli moƴƴere hewlande noon ko jam kirɗon ñande fof ittata ɗum
yidde neɗɗo kosam hoto addan ɗum wiide ndamdi kaw. So heege wari joom galle feere tenko bona. Mo heege haɗi jooɗaade so dari mane amara. Pawgal waandu ina soofi kurniino. So waandu wi ngesa boni yeddinaaki. So haddaandu wi nooro ina ñawi gite ne yeddinaaki. So mbabba jibinta rimdata so majji yiiloytaaki. Gamɗo so wofɗi dañi no jooɗori. Mo waɗi pible fotaani rondaade gacculi. Waawde ɓadaade fayande fof njalla wonde e ɓernde dottowo. Sinno kural ko defordu ummotono yanata koye tenkowo. Ƴogowo ko leeli walla ko yaayi fof njalla addude keelalam. Mo longere wari bammum fotaani duwonireede yo artu bammum longere. Wona jangol wurti baylo e jaygol. Giɗo sehil gaño ko cohlino. Sa e giɗo ma ina ɓorni tuuba gaño ma a hulat. Nagge wawa sañde sekko kono ina wawi ɗum firtude. Yitere ina yaha to jomum yiɗa kono koyngal kala to yetti hakkille jomum nan toon. Mbaɗandi badde wawa wontude awdi. Sa naati e galle nani joom galle o ina wiya son mbaɗi doge o mi muuɗa cengle ɗe ɗon ñalluinani. Sa tawi wandu ina maayi e nder falo andu wona heege wari ɗum. Jontaɗo yo soccoro sabu mooso dettal. Yidde neɗɗo tew oto addan ɗum dikkade ñiiwa. Sinno ko mawnude noppi woni wawde nande mbabbe feyitaake nde doga. Duuɓi 17 ɓandu meeru diwti koldam wonti kaali. So fowru wumi naji. Woto Allah waɗe ma barke so nawi tenkowo andu heydani. So ndaddo ari ngori hirde tajam ɓeram wara coppi. So ndaddo ari ngori hirde tajam ɓeram wara coppi. Neɗɗo wawi wiide ko yo ɓiyum janngu kono wawa wiide yo ɓiyum wa noon Sékou Oumar ni. Neɗɗo ina wawi segde resa kono wawa segde jibina. Gacce kam mi yofto ko konngol monaɗo. Mo reedu mum yuli wondaka moƴƴugol gese. Sayi moƴƴi koye ɓutaɗo kono wona e jamtiɗo ngesa mum. Timmi ko limtotoɗo yiɗi ɗum nande kono wona musaɗo. Ko besowo yiɗi ko lumbotoɗo yiɗa ɗum. Ko woni ko o yooɗi mali ko combajo kono wona gujjo. Gujjowo e baloytoɗo hayso jiidi lawol jiidani fandare. Ko gujjo haalanma fof so wona geɗe tati haalani gonga. Nde jahami nde mi moyi, nde jiyami nde mi dok, nde jaggami nde mi fiya. Naggel tanganagel piggal hayso mayi nguru mumtirdere ko mbaggu. Buuba tirdaɗo nguru wajere yoko momare ɓuri hewde e ko fiyare. So gese mbatti tawoyde colli paabi kewara. So tibo sumi suurima e suudu saami
walliti ko sakkinoɓe so mbabba eli ndiyam won gondam e kuusi mum wodani gumɗo ko wiide yo ƴamane kono fotani wondede boɗejo ma nawo ko ɗokko yawata ko gumɗo ina hawto ɗum ɗokko nangiri aduna ko ciifol so gumɗo wi ina diwa woyndu saɗa jogui neldal pangal lakara tottuɗum nawan ma garɗo duwaw so hunuko mum fusama toon haɗani yo Allah yurmomo yafomo diwgol gertode so noddi neɗɗo police andu jomum haɗani wiide kus lamɗo bonɗo ala ko batuɗo bonɗo tan woodi kangaɗo safrirte ko ha puyɗo dañe poguiɗo wuji lati yo tarto rendo ñaaki joom tuubo ceeli yo rento rendo dawaji joom tuubo ceeli wawa salade buuɗ so limsere tuuba haɗima darde haɗɗum jonde joom gembe forani hawede joom tuuba ceekiɗo so mawɗo yiɗi ñamde colel wiyata ko colal ko mawɗo andi belgol e jimdi mum babba koɗo ina weli koyngal kono anda to ñande heedi ñande ƴakkuru luɓam ñiiƴe ala rawandu luɓetake nde raddo dawra so arsuka fadi donanɗi koronoɓe jingana so arsuka ari e gaño anata so en ɗam ñawi guite wona garɗo foof safra tinnade ha maaya ɓuuri maykinade ha maaya rufi dongal kangaɗo ko poɓɓanɗo ɗum so puyɗo wiyama yo ñoro ɓoroto tuuba nguru duhol ɓoggol hayso yoɗani tiiɗi ɓinguel moro hoore mum fotani firde moro ko morini cuhuli fotani addata ko ndusu hoore so jubbol lamminima sa yeehi jeere oto yejjid ngujam ko seeɗa mi maaya rokkata hunde kono wona wurde nene rokkam so ñaltintoɗo felliti maade fawru yo taw haaldi e joom ngesa ko jiidi fof ko jiiduɓe ɓerɗe ɓuuri jiidude so neɗɗo wi rendata e gaño mum sago yo salo joldude mum e laana goota wonde nangue ha ɓuuɓri taw ɗum ɗon ɓuuri wonde ɓuuɓi ha nangue taw ɗum ɗon ɓafa ñagoroɗo ina ñoro tuuba hayso rokkaka ma tedde so won haaju ɓurɗo jolal waalo demowo anda laafa tawtan guppol kono umminta guppol so ɗiɗo ndenni buuɗi nayyi peccugol fotani ɗumen rendinde funti laami ɓuri felli laami mo fitti fof fotte mo ronkiɗo yeehi ladde dañata ɗo waɗi ngesa fodde keeri ngesa fondani jaawe gawri huccodirde pooye fondani kiraɗe libde koɗo ko yawade jaahiki kono dasde ɗum kam ko koye jasde koɗo ko
joom gertogal jeyi gertogal e coppi mum fof wona bonnere gesi addani laana humede rawnude huno ko mbabba firtani wuri ko fedande rawandu malandu nehra ɗum ko jeeyowo tew findinde ɗaniɗo ɓuri findinde ɗankiniɗo so paabi tawama ina goni dow leɗɗe ko puyɗe namdoto beele ko jam woni leydi wawde mawnude reedu fof jalla malede ñamde sebde ñiiƴe fof jalla jeyde kodde so kodde dakketeno mbaɗe jumri nelde cendowo yoɗo tettu piyowo hayre fiide so takta ko hocci feggere bandum debbo malama so takta ko hocci feggere bandum debbo malama takta ko wawa birde kono ina wawi rufde hare harɓe gartinta ɗum ko heydude kono wona heyduɓe sa nani debbo reedu wawa ngaylade tawar ko wona debbo reedu mbati sa nani ko hisɗi fof ene yooɗi tawara ko wona yanade walla kasanka dene ɗiɗi e lamol gotol ko arsuka joom falo denorol ñawgol jibinta dane celluɗe so dundu fuɗi e hakkude ɓerɗe ko ɗemɗe pertoto ɗum ñiiƴe ko luɓal ko ɗakkude woni e gonga so ñiiwa teenoyi arti ƴogoyi arti yani maayi koyno defre dañama kono kadi koyno defre dañama guyka ko coɗol kono so jomum yitama leltat so jungo ina e dande ɗeɗɗere yawtani ƴoyre mere janggata ɓatake abbere heñide wontata ko wakkere ndiyam meham lammata so pucci ƴogani mbabba yari ko niɓɓere rewi ɗon konngol wona lacciri kono ina foti laldede so konngol ɓendi reedu yaltata ko ina fayi konngol ko ndiyam so rufi ɓoftotako so konngol woni kalis jaɓorona kange wona nofru yulandu fof waɗane kohtane on ñamen wona mottu kaddoɗen piɗɗe serdata lacciri e cakkude mum sa dañi wutte guttinoɗa sa ala wutte gutteɗa dañji wutte wuttino ɓuri wasde wutte tenkowo so tontata tonkete tenkoɓe ɗiɗo e yeesa tenkateɗo kani ko tontodirde kono wona tonkodirde Samba Fandu e Demba Huballu fof ko denorol jibini ɗumen so debbo wojji guite seeɗi ceganeji waɗi sayande hayso wona sohuño dognat suhaɓe yiƴƴude wona yontidede dawdude wona yettodade
so debbo duppi gorko mum ɓiɓɓe mum doytor hen mi lelotako ko mami lombo ko wasde wonde goto so jinnaɗo waynani ɓiyum e cukagu ɓi ko waynamo e mangu ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ɗo deftere koydol mum haaɗi tawi windananno en ɗum ko musidɗo Hamme Amadou Ly mo Mboyo tarananno en ɗum ko musidɗo men Hamidou Ndiaye mo Horkoƴere Allah jarama on jarama